Assalamu alaikum bandiraaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Mourtine to mbawɗo wonde wonirde jokkude winde ono kala o calminama jettama bismama kadi e yewtere men ɗo kewɗen wadde. So saaha yiya yonti ko yewtere men noddirteɗo tufni yontaɓe, ɗum noon saaha foof bismaɗo yontaɓe leñol. Hande noon bismo e goto jontaɗo leñol woni Amadou Sy Diggo, kanko woni président Union des jeunes pour le développement del MINA. Noon Amadou Sy, mi accuma calmina bandiraɓe yeɓoɓe télévision Mourtine. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on calminama on juurama. Mi no wirni mbiten ko Amadou Sy Diggo, suka e Elmina e gardiɗo Union des jeunes pour le développement de Elmina aussi. Ko noon tigui Amadou Sy Diggo, Allah jarama jarama pour invitation garɗo hen. Ko adi foof Amadou Sy, président Union des jeunes pour le développement de Elmina, ko holko addama créé oɗo association? Mbiɗa remercie ma invitation kadi mbiɗa remercie télé Mourtani aussi. Il y a deux ans de cela amin jewtanno min e feddam jeune uji feddam ɓe. Min mbi wonde Elmina ne sohli sukaɓe Elmina, sohli yonte Elmina. E yimɓe kewno ko wiide ne paada laamu ha waɗa walla ne paada goɗɗo waɗa. Min mbi ala yonti ko enen mbasen wonde yeɓoɓe, yonti ko enen dillen, yonti ko gonen dillan dilloɓe eno yeɓoɓe. Ɗum saabi min créé Union des jeunes pour le développement d'Elmina. Min ƴeewi e nder Elmina ɗo ene manki, haysino ne waɗi association ngaji min waɗi manquement tokoso. Min mbi minen kadi amin jogui komin poti wadde minen ay komin mbawi wadde pour qu amin créata minen kadi association min mbaɗa komin mbawi wadde ko heddiɓe donc wadde ko walla koko timminani ko min timtini ɗum minen. Ɗum saabi ɗum ko association ko an goto woni walla holmo gondiɗa? Ko mbiyata ko tan fedde fuddirto ko goto après ɗiɗo e tato jaaha yaha yaha. Minen alhamdoulillah amin jaare 80 quelque personne. 80 quelque personne ɗo ɗum e komin puɗɗi ko duuɓi ɗiɗi komin puɗɗi ko 2021 sofla 2021 min puɗɗi mais ko 2020 min puɗɗino haalde yewtere nde mine sehla mbita dubbe mbo 2020 min puɗɗi yewtude yewtere nde e 2021 min puɗɗiɗi min puɗɗi association. Puɗɗi ko neɗɗo goto, yimɓe ɗiɗi yimɓe tata yetti 80 plus de 80 joni alhamdulillah. Mais hol fandare fedde nde? Comme inde wini Union des jeunes pour le développement Elmina woni ɓamtare Elmina. Te ɓamtare no ganndirɗa ni ne waɗi fannuji kewɗi, mbaɗi côté éducation, mbaɗi côté santé, mbaɗi côté art et culture, mbaɗi côté social kadi. Donc ɗin foof min jiɗɗo rendinde minen e do min décide waɗ ɗum nde. Min mbi ɗum foof neɗɗo goto wawa rondade ɗum walla yimɓe ɗiɗo mbawa rondade ɗum. Min mbaɗi commission ngaji, waɗi commission toppiti ko éducation, goɗɗo toppiti ko santé, goɗɗo toppiti ko fate assainissement, toppitiɓe e ko fate social foof nani hen. Donc hona fannu goto min jaari, ko fannuji foof min ndendini mais min pecci ɗum. Ono puɗɗi ɗon ko 2021 guil 2021 ha 2022 o saaha mo gonɗono ho projet jaltiɗo ɗon? Min puɗɗiri o début min puɗɗino ko assainissement leeɗe ɗe, woni min gaare leeɗe min assainisse min pitta min nodde yimɓe min jewtiri mumen kadi min jewtiri mum ko fate cellal mabɓe ko fate ɓamtare ɓesguji mabɓe. Après ça min mbi ɗum yonani, min mbaɗi de ko wiyete ko dépistage. Min mbaɗi ɗum SOS diabète minen SOS diabète e wiyetee AP Fass ɓe. Min mbaɗi fate dépistage ko fate diabète e kadi min mbaɗi de formation ko min ƴeew sukaɓe Elminaɓe. Min mbaɗnaɓe formation ngaji tawa ɓe jaɓata surtout e vacance uji kewɗen yiide sukaɓe men e vacance jaaha mbaɗa ko beela ene pija ne goppe hajuji mumen en ganda ko mbaɗata. Min mbi non pour qu min ƴettata minen kadi amin jogui des volontaires de professeur jangguinoɓe volontaire, en jogui volontaire goni volontariat pour jangguindeɓe. Min ƴettiɓeɓe pour min jangguinaɓe gratuitement pendant les vacances. E ɗum min mbaɗi ɗum en jeeya kadi e donguji mo mbaɗano e cork balle mbaɗano e corkaji corko 2021 corko 2022 foof min mbaɗi ɗum. Min mbaɗa cotisation ngaji amin minen min ƴeewa balle min nawa ɗum miskineɓeɓe walla min kumtini miskineɓe. Dernier acte momin mbaɗi o ko nde totoɓoji gaari nde woni même pas deux semaine toɓoji gaari. Min tawi leeɗe amen nde ene heewi diƴƴe, te diƴƴe kalbiɗo diƴƴe wima wiya maladie ji kalbiɗo maladie ji sukaɓe ɓuura tampude hen. Min mbi non minen min jiyi min paadi haydara dillani min dillat. Ɗum saabi minen e woɓɓe min pelliti pompe de diƴƴe ɗe. Min coodi pompe uji amen, min luɓaka de pompe uji, min gaari min puɗɗi ɗum minen e yimɓe woɓɓe. E ha joni e ceertani gandi ko ndungu gonɗen ndungu maladie ne kewi ko diƴƴe ne kewi. Beele ko mattere jooɗono ko mattere ko ono haalismo ummo toon walla ko woɓɓe gaara mballatma hen? Ko ɓurene heewde mbiɗa waawi wiide 99% ko minen jeeyi ɗum jar ko goto amen itata poche mum waɗɗum hen. Minen e yimɓe association ngaji
wadi min kebi ballal sed ko faté hakim elminao kango walli amen e pompe heji kadi balli amen e min baddu association ji wobbe woni comme genre APFASEN ko président ari wondi namen mais buri hewde 99% koy min koy poche amen gitat min ko hemmi gitat dum bel mairie elminao walli mbatton golle mbatton de ah non mi be meda tawtou damen meda tawtir mon o meda yaato pour ñawru balle min jiiton laabi did leptat min tawani modon mais soato ko min bi ko wona cellul donc min bi min ba fadde cellul ak ko andama artat donc on a décidé de partir seul ha joni amu jigo ciatan parce que en gandi a général buri heg station ji ha puddi ande sed de ha jara goddi ko cade puddo arti be bi ko financement be bi kadi amu jigo wonno président de fuddine premier activité amin amin jahe amin bada senisma yimbe garde ndok amin khalis mbimi yimbe fedde de tay ko khalis itimendo hor pohon maden kal dokum mon khalis ndutne khalis mum khalis ta tagamin ummar goddum tagan sabi allah matir dendum ngo jettene khalis ay gor seden baawi mbaden sen baawa ndejen mais xam min ci lak financement ari mais kam pour l'instant kam ko minen kam koy dola min kaaj musim yima awari golle badde fay surtout mako faade ndungo arti lede kewda gadi itane yimbe yoli ar add pompe ay itna ndiyamo mbere ko legal kedda o tan wala lede keddinde fof elmina fof min ni modan do ni nati hodoro no jonko mi ko wite ko peka elmina me cote peka o me ko don mawni minen wonno fanar amen kalto min bay pompe min pompe sadi ko lede jeedir min pompe dijele mais walluna amen momin lede min jano ye dum don wonno canalisation do min pompe dum min nawdum e canalisation dum walla men sinno kan lede keddidin banno canalisation kadi min déplacer parce que pompe bur webde citer buru webno feeni citer ni cheri ko diji den kay min une semaine min pompe une semaine jam saaj min comme pompe à 2h 3h du matin imagine to pendant une semaine fet ko diji den kay parce que mi kadi machallah image gonto badde faayid rawonde pompier ngari kadi min ballemon relation to ummi Suleiman Diallo ko minen pidji minen nedini ko minen gondi fedde kadi donc on jaa kadi fedde union de jeune pour le développement del mina de min decide way pompe din diyam dam kanko yo jodaake mi tin hay gonta lan ma haydar kanko tan ari on do di kam to gonda do meden lycée elmina tan wadi pompe kanko je decision halde mo makko ngadi pompe pay dum non mbira jogdi activiste en wala daniyan ko ben non say mais andire mabbe mais xam bi ngalda relation ko fata ko mi golla mi badade ko mi bara ko minen ko minen tan badade yimbe association waran donc wobbe tawtana minen taw jonnon amasi en jaht jeben clip Abdaye MC do digral yim garten Abda MC right now Andana Mahidara Nyalai Mada Hirayma Yawan Mada Gwalalma Tawanda Da Waturimo Etu Miano Bandam Kiwo Iya Takomum Yime Dayando Jamanya Lauma Andi Hajamim Ankam Jikumani Tanwayat Tonja Dambuni Tarum Tanwelma Tuban jomiran bada fewani kedenguna machetan da mojere yonti ala chungole asenyali airi fojene woto yalti to be padano enjidi ano ko defenma navirayo navirai Tempi bajer ala aj ngona mbaro dinga mbara watch rento king kong ulata doga tamaniga that's my kingdom if you don't know who I'm misubaki ngal mechal ngam changat and me want go do beat go daro dole wo do ring go round by round kokawo Anji da wande umo daw wada jakko darinduma an jago ha yondi ala chungole he mbira woto yalti to be padalma ala ma ala ma Ano, ko defenma, navirayo, navirai.
rewoyo samba mi nyaman jaadam rewoyo samba jaadam rewoyo samba mi nyaman jaadam rewoyo wayno wano yo wano wayno wayno wano yo wano wayno ala chungole asunyali ayiri fonjene woto yalti to be padama enjidi ano ko defenma navirayo naviray navirayo naviray ala chungone he asunyali ayiri fonjene woto yalti to be padama enjidi ano ko defenma navirayo naviray machallah onji clip Abda MC do dingral clip badde fayid amasi jiggo en gandi te bi elmina men kal hal jamanteki ko imnaja men kal hal erjingal pulal men kal ke daniyan koobe wonno elmina danibe bel kam balli batta ko bal kam balli ma hen wala ala jokko golle tan mada wiide won bi limna do be fami lim pidje jamanteki en erji erji min hayna hayna sok min kaldi Abda MC clip clip jano jono avant war clip min jewdi clip ko faade clip o gadi hay sin be marani ballal ko wate ko faade financement ni en ballal demgal nan don nedo kalto hetirma holto hetirma soni ballal financement soni ballal demgal nen cikimi dum tan yoni amen sa andi a waako damen ballal jawdi encouragement ballal demgal te dum kambe dokki amen no té erdi kat min ligui dino association mok e minami ligui dino ma ané passé kat ko faté formation ngaji mo mbadan no pour les jeunes d'Elmina néné mabbe yimbe APFAS association APFAS ma kadi walu sukaabe pour ngati violence parce que ngandi vacances ari jindaabe hew mbi sokam je foot wala je mbado bal an horma djikki a djetti dolma e fanduma pour walu sukaabe mbaw accugo get kewl bel école mo gonda surtout école Elmina professeur bombo dombe wala directeur horum est ce que mballitima watta ko min jindo min do kay mirni sukaabe ni taame min min galandum min galana mobe wala no bamen mobe gidan no bamen pour amin ko bandiji bengo ni reference min galana yimbe reference uji min bi minen pourquoi min konta reference sukaabe arobe be mbas jogado choix c'est que choix feewdo wala bonde yom jogo choix gotan woni feewde dum taki les formations les vacances uji min cible école mais l'école ni padi min kalde lycée parce que lycée il faut kalda directeur oui surtout quand on utilise docteur autorise amen avec le hakim comme do kamel lycée dum tan yoni ballal ni place to boda wonder jangeni sukaba djodjinabe don mbassare ni pidje mbada goddum wala mbada bandiyagal djodjinabe dum tan yoni ballal surtout ko important fe jangdi woni bamtare rend te santé dum den est-ce que hôpitaloji hôpital Elmina mbalit ma docteur bu nombe me yetta jom président SOS diabète cissé parce que ko kanko heewi kala kala wadad activité mo contact amen am djig activité tan est ce que ñoo lissi odon saabi pour wallu damen mais mabbe invite amen hen dispensaire Elmina jom ko ma hede donc min ganda dum dombe e kissal min ciora jotnir dama mais am djogi yimbe infirmier djin gonde amen e der association kala activité min barat kambe tawta amen waden wombe SOS wala wombe hôpital national kala min djig activité ak faté santé men ka ben garat ballam est ce que ñuy djokindiral ministre de la santé ah min ciora min jokk ndir nokko ministre de l'environnement o woni Aissata Diallo jaado min garinto min jottire makko faati bamtaare Elmina ko faati environnement on min jottindir ten kali Elmina ngani Elmina jiya leedi bur mawni der nokshot ko legal mo kaadon wa Elmina fof worum ay Elmina ko vitobe ko gil arabis ha peka 13 en cote d'ivoire 14 en to men wadi yummum Elmina woni 6e jibin Elmina ji fof awa wiida ada yaha tawa taw bazo taw ala base il faut jogoda base en gena so bazo tidi non après mbawa déplacer minen unité objectif amen hona hadde 6e tan ko yade ledde fof parce min bi ko union jeune pour le développement de Elmina worno donc min jidi ko jogar base partout en der Elmina o mais awa jogar base taw base ma taw unité taw racine tidi il faut racine tidi ha gen après mbawa mbiar ko ko tata de mbawa yade jogala waw tidi jogala waw tidi exactement
wala mi yima kadi a golle baɗɗo fayid amosi kadi hay conférence uji des jeunes uji mi yimata waɗa ɗum ko addama ngal cuusal waɗa ɗum holto min dewi minen sixiéme la mi sukaɓe mo mawɗuɓe sixiéme holto min dewi e holko min ji min ji côté bondo min ji côté moƴƴo min guuri côté moƴƴo min guuri côté bondo ɗum taki minen amin jogui vision oɗon min jiiɗa côté bondo wiyete wona dow côté moƴƴo di ko ɗum hokka min cuusal par ce que amin gandi komin kalata ko min guuri komin kalata ko donc cuusal ngal arata tan donc min jiiɗa yimɓe ndewta min dewi ɗo to min dewɗo min gandi ko woni ɗon amin gandi moƴƴere gonɗo hen amin gandi bonande gonɗo hen nde ɗum hokka aminen cuusal darade yesso yimɓe amin kalnaɓe amin mbajoɓe amin kalda e mabɓe conférence mbaɗo woni foof somin invitama ko surtout ko fate jeunesse ne ko ɗum tan min jaata ni ko fate jeunesse ko fate ɓamtare jeunesse ko ɗin tan min kewiyade so tawi ko conférence goɗɗum ala jeunesse ko fate jeunesse association o yata toon ayi ko fate jangde almuɓe est ce que on mbaɗa hen eyyi min mbaɗino conférence e korke minen oustad Hashim Dukke wi ceeno ɗa Dukke mbeɗa yettama kadi oɗon kanko yamin kalda min cohlimo kankoi omon ɗo il est prêt mataw joni min cowata o nadde ko fati duuɗe ɗe min komi almude alqouran mbawan ko ceerno alhamdulillah ceerno wonno sankima alhamdulillah mais ittani e nanani projet ji amen ɗi woni duuɗe ɗe mamin gara ɗon mono mataw joni min keeɓi ko doole jangguinde e école aji ɗi mais seernaɓe e nder fedde nde nder fedde mbaɗa seerna ceerno Abou nani hen e ceerno Sherif so nani amin jogui seernaɓe eɓe jogui duuɗe kamɓe kadi est ce que on base jogɗono est ce que on mballiɗo jeune uji ɗi par ce que ɓuuri hewe jeune nano jimi gara base sukaɓe fijir tan mbaɗata est ce que onon puusan neɗɗo ha fay entrement sixiéme walla ƴettan guila premier année ha sixiéme année minen joni ko fanara men nde ko yaadude wadde accompagnement a waɗi entrant sixiéme ayi min gaccatam par ce que min puɗɗima on hitande mais hikka min mbi wonde min karta tan e formation vacance uji même année scolaire o mamin mbaɗa accompagnement sukaɓe mamin jangninoɓe mamin ƴokkantoɓe toɓe jarata e kamɓe kadi par ce que examen passé o hol jinnaɓe noddi amen félicité amen e sukaɓaɓe keeɓi entrant sixiéme ɗum min jiɗnande mais wona on gari tan min formi moon on jeehi min gacci moon inchallah e hitande aronde min mbaɗa accompagnement kamɓe foof kala kaɓe jogui liste wonnuɓe amen ɓe foof liste foof min joguiɓe chaque mois mamin mbaɗa accompagnement min ƴew kamɓe toɓe jarete e komi janggata ko inchallah ko sukaɓe ɓen tan walla ko mawɓe hayso heɓani bac ne exemple di premier fois bac heɓani est ce que mballi ɗum waɗata ko eyyi sa formation aji mamin mbanno ñande ndi entre mois d'avril walla mois de février mois de mai min mbaɗino formation aji ko pour yimɓe mo gala diplôme aji ɓe amin jogui ko commission mbiyete commission éducation formation on commission toppitiran hona janggude hona neɗɗo janggude tan haymo jangga hen so arima formé hol projet momin gone dow mum min cowa fuɗade ɗum taw mamin jiiɗi ko neɗɗo wawa métiéje métie mbaɗo woni foof min ƴeew métie mo jiɗɗa o min ƴeewo yimɓe fedde ɓe waɗoɓe ɗum ɓe min insére ma e mabɓe ɓe formuma kamɓe ɗo ɗum min jiɗɗi ɗum min jiltowa wadde association kewɗi nanɗo yeyete jaata ha ɓooy mbiya ngala récépicé mbele onon jogui récépicé wel ngala minen min cowa hebde récépicé raw mais amin tera ɗum mataw hunde tiiɗi hoore mais heɓ cikata komin jogui récépicé ɓe min ngala ɗum taki mbiyam yimɓe hoto paade lancé ɗeyde e ko feda récépicé déposé récépicé mais wota mo jowtata mo liggade liggude haɗo doole mon kayit ɗo so ko heddi ko so tawi récépicé namdi ɗum so ari inchallah ma jokkiɗ ɗum mais hoto jowɗɗera ɗon paade hakkimo récépicé jeehe tan liggude par ce que minen ta fait joni presque une année mais a joni min ngala récépicé raw mais haɗani amin liggo amre carta ama financement to keɗo heɓɗum walla ko leɗɗe tan minen tan minen yimɓe association ɓe yimɓe association amin jogui ko wiyete ko caisse noir ko goe foof addata ujunaji ɗiɗi so caisse o ustima kadi min rappel yimɓe kadi min jogui ko wiyete ko cotisation ngaji nanɗon mensuel e adhésion ngaji ɗum tan min jogui e neɗɗo ko wawi foof adda sa somin jogui activité so tawi caisse o yonani koye nder amen tamin cotisat ɓe ɓeyde hen est ce que on mbaɗa activité goɗɗi taw fati ar conseil uji ne est ce que mbaɗa ɗum min cuwa mais min mbaɗino ko hona concert ni ko espèce de concert ko so woni final ectura momin mbaɗno korko passé o min invite ko mbata authentique min invite no plus jinne mike ɓen garno ɗon genre concert tokoso mais kam nane projet amin wi kam jogui commission mbiteɗo art et culture amin jogui ɗum minen kadi ha joni ceerta par ce que min heew namdi kam ko fate nan baɗɗo fayit par ce que min mbi ɓuuri hewde association gona tan ko bangge fawni tan ko bande goto ko mbiɗa ni elimina waɗi yummu par ce que sixiéme woni on foof par ce que yiɓe hewɓe nannaɗo est ce que nette ngala hen est ce que chocjume aji foof sixiéme jeeya est ce que ɓe ngala hen ay minen o début avant mbiɗo fuɗɗo cikkannomi sixiéme haɗi koye no elimina haɗi koye sixiéme hedde tabsukarɗo mi anndano wonde marché sosim koye elimina jeeya chocjume ka elimina jeeya après ganndim ɗum mais no mbirim nanni e nder association waɗi hoɓɓe samia hoɓɓe nuite kuufa nan ɗon waɗay hoɓɓe daaral beewa ko ɓen min jiiɗa komɓe représentage amen ɗon mais so hunde tiiɗi e nder ancien sixiéme ɗo ancien elmina e nder sixiéme so tiiɗi tan catere jahata
mais ko dum woni woni projet amen dum projet won base ko don quoi mais base ko don mais hada itata mami jogo secteur fo mami jogo hen yimbe parce que elmina way mawdu ni tar yuar wala joker water tan en musde na ta tambat hol ko min ji hen hol ko min ji hen e parce que mimi noddama ni heb noddi kam bi onon activité jom battondi pour ko ngarta leda men hol parce que hol bi kam netek ne onon diam pour ko min ngarta ton netek 6ème dia 6ème dia non non bi met andi netek 6ème dia mais dola men dokana men taw mi jotto do parce que neddo batta tan to dole ma kaaji to dole ma kaaji ma don tan ka taan kadi mais min bi bon onon odon e projet jam en di est-ce qu'on veut une sensibilisation pour jeune yimbaude hebbarbe wala aniyakobe kebbo mon batton ko mi ñander ma di publication goté e réseaux sociaux di min choxli kalji do wallude elmina min dokki be numéro ji mbay contact amen hen e do xar me lance kadi appel kala yonta goddo der elmina ni gidde adere union pour le développement de l'ouali bamtar elmina ran hay sina adere ni kadi bamtar elmina jidda ar wajok tirta amen mami ko leno majirta ama jigo ma sha Allah ar wadi golle badde faire surtout développement elmina way ki développement nokshot fof parce que ngandi elmina kanko jeya buru le buru mawnud dat nokshot amusi ngandi ndungu hewtadel galle ki ngonnode eggi est ce galle buru famdi ko di njaatan wala galle mawdi tan minen min cible ko galle buru tampude be tampude hol nodu kam jamma mi wonno e der e pompe ji wi kam min de gallam nati ndiyam mi don do do min bali mi monon jogito bal don mi lo do galato bali ko be pour l'instant ko ben min goni so min pare be don onama min gare mon buru tampude be ko be min cible o wona min garta min badi mais on cible les gens d'abord exact yo ngara ngara galle ni ya buru tampube ngaron non goldo non mi wala on noddete tan yib nodda mo telephone bi ngare amasi ngare mais buru tampube non avant mi puddo mi ngare ledde parce que jour mo ngumi mi lat ngartinde be koyde jaarim der 6e hambi jow ledde buru tampube c'est vrai to min nanodo hol buru tampude mais ben ngala accès canalisation c'est yira ad citernage gadi ko moyen di buramen dole diko min jeh buru tampude be mais battibe ka nuité canaloji amusi a part association goddo dum batta goddo min ligtomi ko tazias ko responsable ko wite ko loton hol chargement be 10 ans be don joni mais alhamdullah ma sha Allah dum don kadi wadi golle bade fayri kadi dum ko ma wal bamtar kadi jenu yigen baw susite baw arde go fof chaque legal wala sebha wala elmina wala riyad wala lixar go fof chaque ciulen way arde yi amusi wadar ni ka wadir non kadi her chaade ke don danji der hen pour l'instant ma daayit min tajan tadial taw ko min puddi wadde activité ko ha joni alhamdullah alwadin sutur ha joni min kebanto tadial min jokkodirno ko odo directeur onas on min mamadou ndiano ton ko faté djidde fuddinde kanko ma déplacer o yada min ha elminado yidum fof no way o walla min kanko kadi on gam min jokkindiro kam min contact djumako mais heddibe min jokkindiran taw on jokkindiray goto surtout kadi important fi kadi chaque fois le ndi tenani 6ème tan parce que taw yar yewi amusi djigo tan bi taw o 6ème hodi mulal arde hol message ngokata djum jenu yi wita wonde bantis mati wonde 6ème me nati wadno wano adani mi ko don jibnami don mawnimi mi rayi amin jeroni e cercle odo amin jottindirno e be don ni wita ko bandeji be me den e joni nati wonde gotum joni hasin non don ha joni me ussim par rapport les années 80 non 90 fin des années 90 2000 ussim par rapport e joni elmina hadi no birdani wadi waben amasi jigo non don wadi waben amatalen non don waben racine nan don hebe nan don ene mbade ko feewi der elmina so don jeewe be don mais hoto jeewbe hoto ben kare arde 6ème hoto ben kare ligade 6ème jeew ligitobe 6ème be jaada e mabbe wala ligitobe elmina be jaada e be don en bi 6ème tan certainement racine jambe salimna passay kanko horma kan wadi golle badde fayit en bel racine walilma parce que racine kanko topiti ko faté suka be dunoni est ce que walit mon hego suka be wome der galleji wala ko faté cialal en gaddam mon hen Rasen amin jotndir no feew ni parce que chaque deux jours meden siège mabbe do Alla nodda men no feew sahaji o mbeba kaawuji taw kanko wonan meter o yiminen yimi jitta kaawdo min jerdum minen on kaago minen pour jerdum be gori mi halanta on tagam do halanka hakkunde men halanta men min jimmi parce que message goto hot pade ko jiddo madde ko mbade vos objectifs made dum hoti mbe dum fada ala munaten wala god naten ar jogi point ma ko jidda wada jogi mbud waddum hen buddidi mbaddum hen nogas waddum hen mayibe tawten setan ko ar gondindum
te ko gongema fuddo ma yimbe tawte hen parce que ken kali kadi ko faati éclairage public kadi dum no moje surtout kadi rendu est ce que balle onon ballete onon affaire mbadi hen pour wala jaha mairie wala sollete pour ballete mon en batton ko haali dum ni hol legal mo min garno do hen der 6ème do kala fu yor sardo dangal nibino ay go nata don ni jamba sona hobbe donbe min pitlegal gal min badi hen ponoje fof min orni dum min badi lumière jona de yimbe jodo bawol chaña be jewta be cu sal woni do ay kalto lumière woni bandagal ustodo parce que bandi ko woni bane fof woni hula hula hulta hersa yimbe sa wadi lumière ko e quartier wala wadi lumière goudron bandagal ustimo dum do mi halin dum ane passé assemblée nationale ane passé mim sa djewi gildaral a daral bew a jotra ala lumière te don ko quartier to lawlu ganda yim fof ndew don te don sa djewi ma taw yimbe telta ko tan me kal ne telli don sort bandi nan gondon jodi parce que kalto nibber woni bandi nan don kam ganda ko badat ko éclairage public photo wadi te no bidana noxot elimina bur mo de quartier noxot fof te elimina e le quartier le plus riche en der noxot société djé parce que fof ko der elimina woni gila por ha famo ha fof samiyaen fof ngir amna woni ni amusi certain amusi parce que en gandi kete ha joni ko dungo kalten parce que taden dungin ke min ji rafiki on nande hen surtout ko faté ko corona en min horam ni ko bato ko hay handi diftimni mi debal fof sellanu mi hebbina nyabbulni ni no bidani dabboni so benni cadelde ci kim den boyto woni nyabbulle ko faté colora en ko faté paludisme am projet gar campagne gor ko faade gire ko faade nyabulde me ha jomin keban taw yimbe ganna horma wawbe walluda men hen parce que ko faade santé wad andubi dum c'est vrai que min jogi e der association yimbe ko topitibe santé mebe e namdi ballal min bino min jetta arkillaji amin dumdin dum amin dokir be ko min kebugo sawen damen taw donc amin namdi ballal ko faade santé e ko yimbe santé be yimbe heddibe fof ni parce que sawi ndung awi nyabul ay nyabul ay sukabe wala mobe be mbata tampuden te be min jidi wallude insha Allah rabbi ari yewidi kadi hakkul maana ko didma gum sirti ma kadi o faati en nation ngono tan yetti ndiyam on gasdo sahani hi problem hakkul ko digal hol legal mo min garno amin pitana sinisme min pendum ha fe min jihi min garta min tawkati tulmi kol mo min kali ala wana minon ko beedo wana minon ko be min bi bon minami ko dando onon ko de legal gal su suka be nyawi ko suka mon nyawat wona minen kal ko hebi suka mon bawal ko der galam mon natat to sab ngadi nyawu der galam mon on fo ngondaten diko ko onon protéger dum ko dijma ko dijma so wadi ko fewani noddum kaldon parce que ko dijma nawi hande so nyawi hande tawi nyawu on raba maraba an jango diko hoti ko ko dijam ko kanko dona hajam ko hajuma parce que hunde hebi man jango ma hebano ino de jeunes pour le développement de elmina parce que hun bad important fi parce que ma heb jeune tous arde amusi djigo wi amusi djimina yid na defed mon parce que fed won jarta yes yibe fof ndiet mais fed won ta yarta yes yim fof be amusi wala ko ala important joni hol conseil ngokata jeune djigo yibe arbe membre arbe na association mon menen no kembi ni ijide tawangal ko udri pour yimbe elmina fof no wadi hombe ni wona elmina gonni wala me basra gonni wala me nan zoirat wala wadi wona do gonni ko damangal ko udiri minen sat nat yaro ka jidli gati yaro ko liggey aduma yaro ko ba ko aduma ko ada andi dum te ada ummini dum yaro ka sa yama addu yaro ada pari addu parce que ko na coordination ngaji hewanni me yaro jogi berno hokkirde parce que yanaate activité sociale wala ngo suivi la vie associative yato bendama ko jogi bende yaaji bendo bawdo munji bendo dokiro parce que ko poste man gitrata ko dum miskine ko benda ma ngittara wajjo muskine fof ko ma ngittara dum ya tawade pari sa andira pari tan damangal nan udiri sa andira paran nak duwo namen joddato waabe na rasi jaar be de rasi jaar paran ko pour wonnuti be na fara ci buri he ko sukay bolla mawbe minen be day wiide buri heden ko fedamen les yes yo ko tatawol nay ngon fedamen dow heddi fof les ngol les amen ngoni suka buri heden wada hay jumna do 2002 nan hen 2003 nan hen ni suka nan hen ni bo yank integre dum mais suka buri hewde mawbe suka buri hewde mawbe ene suka be kam fof ko jangde tan wala woni tan jangata ngar tan 80% jangobe suka jangobe fof jangobe wadi hunde ligotobe mais kam parce kam fof jangobe ma ka jama kadi jama buri hewde ko suudu Allah ndiyam en naten est ce que on balle be non ko fate jamaaji
hol jama ko nodduno amen be ngon ko PK 11 el nawo o mi no wallede mi bimi inshallah mi ngarbi mballam mi koy programme mi baddum wono kanyu ko minem jiko carnet min jogi mato min jahat do min gummodo min gardo mi hamin jottoma ko en fonction de priorité tam min jahat mais jamaaji kam min ciwata wona de jamaaji raw do nadde tan leede ram puddi nadde am si min tay mi nati hewde hol wasima jogida e projet ma garodi yebe télévision murten min wasimo jogi mon ko kay miri ko wombe biroji be jaltete rew jaltete rew monji goddum monji gonga mo jiddum yiter mon e fuddibe e fi asatoube ndokke golle men nan fof men nan on nyaami khalis men nan go on gujji khalis men namé mbari en badi mais baddan fi sabbi yalla badden kala ko wadira sabbi yalla suka sako alhamdulillah donc on was jogi yimbe go fof yo tello tere yo tello parce que non naxot on a hono ayna naxot fof murtan fof ni wad miskinet mo tampu war soxli ballal hotu mimbe liggo be den bureau yam wala med liggo quelque part med den atelier yam o digo wana hajam ko hajuma parce que hajmon enen fof on wa simbam jogar yim bokur yimbe tele de terrain tele mballe miskinebe wala so ngandi on bawa tellade on bawlude miskinebe mballe wala be miskinebe mballe wome der terrain be liyande ma emission tifni yonta ci kum glab dit dem dum koy hay dum koy youtube mais alhamdullah emission ganda horma ko jim hande kam c'est une émission ko kon do regarder mo yonto foti jawde mo yonto foti kadi hettade parce que émission jenuji so wari tele yimbe pour ko jawdum pour ko hetade hedade no feewi no feewi no feewi way koccay no hunde kadi way kadi jiam minen min bada erreur madara amen kadi ko do won hetade jeunesse ko non tigi amadou si jiggo ko woni président uno des jeunes pour le développement del mina wim allah jaram jaram accutama himma arde de yewta tif yontabe wim allah jaram jaram halirde ko hadi ba non dal ko ablaye saw ha yewter pa inshallah rabbi e allah wayo. We are